jam waale mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. jam waale mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, kono kadi e dendagal pelle meɗen, pelle goɗɗe gonɗe e WhatsApp kala e kuɓal. On calminama yewɗo subaka Allah tedduɗo, subaka mo ganduɗa ko subaka aadi bil aadi mo gandirɗen e hettiyankoɓe ngam hettade tufde gandal, kono kadi ngam wadde tufde gandal e kala alet. tufde gandal e kala alet so yi hawɗo waktu heedi ene heblana mon ɗum musidɗo mon guiɗo mon almudo mon Amadou Moussa Anne. e o ñalawma hande e heedan min toto karallagal baldiɗo men musidɗo men biteɗo Moussa Sy walla mbiyama Bobo Pullo, gorko mo Jawaldi. ene falidi gaaci ɗi omo ganduɗa ko kolosal. tufde gandal e oɗo ñalawma hande ina wawno haalde walla aɗodirino e moɗon onon hettiyankoɓe gam kay haalde omo ganduɗa ko biteɗo Mariama Ba, debbo guindiyanke, debbo cuusɗo dariɗo, yiɗi ƴellidde ndewagu, kono kadi yiɗi hokkude potal rewɓe to banggue jangde, kono kadi to banggue golle. tufde gandal yafni moon saabu o ñalawma hande wona toon paaɗen. tufde gandal eɗen mbawno haalde e duuɓi 250 ko fate banggue e golle omo ganduɗa ko Souleymane Racine Bal. eɗen gandi caggal filñitere e ko fate banggue filñitere toroɓe woni tigui duuɓi 250 hono 241 ans 241 ans. ɗum noon tufde gandal wona toon faye oɗo ñalawma hande. tufde gandal eɗen mbawno haalde ko fate banggue maggal de Touba. oɗon gandi heddi hen ko balɗe seeɗa tan ko fate banggue maggal ina mawnine tawi ko 123e édition toon to Touba ngam mawninde Ahmadou Bamba Ba Khadimou Rasoul. kono musidɓe tedduɓe, tufde gandal wona toon fayi oɗo ñalawma hande alet. tufde gandal koko telle galleji ɗi walla koko telle leyɗe ɗe hani e guure ɗe. tufde gandal ɗuggitima ari ɗo hen e leeɗe e Dakar tawi ko nokku biteɗo yombol noon tawi ko banggue cité ASECNA mo ganduɗon tigui. holmo tawoyɗen ko goto e dariɗo dadiɗo darani fedde heblo sukaɓe Afrique, darani weltare ɓiɓɓe fulɓe, darani pulagu, darani leñol ko fate banggue dendagal fulfulde. on woni musidɗo men mo ganduɗa so innama inde mum haalama tigui goto kala wiita holi gonɗo on ɗon. on musidɗo mo jogorɗen haalde inde muɗum joni wiite ko Ahmadou Tijani War, lollirɗo Fuutankili, gandaɗo e to banggue sengo WhatsApp, gorko joɗniɗi men toon to Italie ko fate banggue fedde heblo sukaɓe Afrique. ma en namdomo namde kono ko adi hay hunde. Ahmadou Tijani War, Fuutankili, bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe dendagal fulfulde kala ene hettima. assalamu aleykum bandiraɓe, ko arde fo mi salmini on goto mon fo inde mum e yettode mum, tawa ene wonde needi e netare e naware. caggal salminadu ko weltare mawde wonanimi nde wonnomi dañi fartange joddade guiɗam sehilam miñam hono Ahmadou Moussa Anne, gorko mo jinnomi yiide hunde fof noon e hoddiroji Allah. hande Allah yamiri min joddo ha min mbawa haaldude hayso konngoli ɗiɗi nde wonno ko hunde nde jinnomi, hunde nde coyninomi, Allah waɗini ɗum nde ko noon weltare wodini kam. bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ko musidɗo mon Ahmadou Tijani, lollirɗo Fuutankili, salmini on juure mon e kuuɓal. on jarama musidɓe. ko noon tigui on keɓtini nde tawno moni kala ene jogui konngol ngol hettinirte, moni kala ene jogui sawto mo nanirte ko musidɗo mon Ahmadou Tijani War, lollirɗo Fuutankili, kala e saaha nde o fayi e tellinde vocal konngol nanton. hande o eɗen joddiɗo hen e no mbinomi ni ASECNA tawi ko ɗo e Yombol. Ahmadou War, ko adi kala jiɗɗen haalde hande ko fati banggue gurdam fedde heblo sukaɓe Afrique, fedde heblo sukaɓe Afrique e nder windere nde, kono kadi fedde heblo sukaɓe Afrique toon to ganduɗa woni Italie, nokku mo gardiɗa mo mbaɗeɗa mawɗo, aɗa andi gueɗɗe no jaari. hol gurdam fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Italie o saaha? a jarama tokaram Ahmadou Moussa Anne, seydi an mo andani hoore muɗum, andani peeje muɗum, andani saaha muɗum. so tawi a namdima has SA ndaw ko hani ndaw ko yooɗi. has SA to sengo Italie ina wayno gandanɗa hoore maɗa darima, kadi wuuri, kadi bandiraɓe kadi notima hen, kadi waɗi no foti wade ni. hol noon nde wonno pulaar en wiya noddu tiiɗani, tiiɗi ko sa noddi noteɗa. Allah waɗi kadi bandiraɓe ngari notima, noddima keewal, kadi ɓe pellite mbaɗa hen kadi juuɗe mabɓe e warñande mabɓe. ɗum noon kadi ko arde fof mboɗo yetta Allah, mboɗo yettaɓe. nde wonno neɗɗo so tawi a yii tan ganduɗa hoore maɗa hunde nde a ƴetti sengo ngo yeehi, won sakkiɓe less. so tawi a yii tan ganduɗa hoore maɗa capotowol soynama dow, haalpulaar en mbi wonde wonɗo ngabbi.
ɗum noon mboɗo yetta Allah mboɗo yetta catala sesa Italie Allah jarama on jarama. gurdam fedde heble sukaɓe Afrique eɗen gandi ko yimɓe ɗanniyankoɓe gonti toon onon foof ko on ɗanniyankoɓe beele a dañani saɗede wawde rendinde bandiraɓe beele jimmi wiide beele ɓe paami erango noddataɓe jamma e ñalawma ngo wideɓe wonde est ce que a dañata saaha neɗɗo wima min garmi ko ɗannade garmi ko dartude jawdi garmi ko dartude teddugal gari ko dartude hurum pour nawtude gallam beele a heɓata saɗede kala neɗɗo o tan o ronka famde walla salo famde ko fate banggue ko jiɗɗa haalde ko. Seydi Anne so tawi a namdima ngal ɗon namdal ina waɗi fayida kadi mbaɗa softa hen jabade saabu nde wonno ina waɗe yimɓe ina mbayi noon kadi ina kamni kadi famnude ina tawe hen kono min Allah waɗini kam sutura kala hen mo kalanmi ina heewi nande ina heewi jabde nde wonno Pulaar ina wiya so tawi tan no mbinomi nane ni so coynol so capatol so aynama dow wonno ngabbi min noon nde wonno kadi ko toɓoɓe ɓe toyimi ɗum tawi ganduɗa hoorema dañande caɗele Pulaar noon ene wiya so tawi neɗɗo toyima towani tan ko towɗoma woni towani ɗum noon Allah jarama on jarama. ha joni Tokara ko toon to Italie keddotoɗen musidɓe men nen toon musidɓe men ɓe ganduɗa ko wallidiɓe maɗa wallidiɓe maɗa jamma e ñalawma haysa haalani inde ɗe joni a fuɗɗima haalde ɓe ganduɗa kañumen towma woɓɓe ne toon to banggue Italie ko yimɓe dariɓe ene ganduɗa to banggue fulfulde beele Amadou Tidiane Wade ene fiiɓi janggo e jaam wadde erango walla yaɓɓude koyɗe mum walla wadde nelaɓe walla wadde téléphone fewde ɓen yo gar tawtamo eko fate banggue haare gam ɓamtude fedde heɓle sukaɓe Afrique. Seydi Anne jamma e ñalawma ko ɗum woni miijam kadi ko ɗum woni dardam kadi ɗon ɗo mboɗo dari e dow leydi mboɗo foofa ko ɗum tan wonata haram jamma e ñalawma nde wonno fedde heɓle sukaɓe Afrique ko ɓamtare yimɓe foof so tawi yimɓeɓe paami wona tan fulɓe ko Afrique wiya Afrique noon ene soomi kala leñol ndeke noon ko ɓamtare ko avenir woni futur woni HSA holko woni HSA so tawi wonde ganduɗa hoorema neɗɗo janggat ha ɓaara so tawi ko ɓurano walla so tawi sharia o walla so tawi ko banggal nasara woni tubakoɓe jangga ha ɓaara aɗa waɗi duuɓi ma gurdama fof ganduɗa hoore maɗa ko hen mbaɗɗa caggatagama fof hen mbaɗɗa gayna donc dañde ganduɗa hoore maɗa ko jangguɗa ko guura hen andi nden jangde kadi ittani ɗum woni ko heɓle sukaɓe Afrique darani hande en ji nde wonno kadi weeli noddude ɓe mbi ko keyɗuɗo so tawi a noddi karɗo ɓe mbi ɓaddin ɓandu nde wonno ko heeɗuɓe goni Afrique goni Europe ko heeɗuɓe goni ganduɗa hoore maɗa Amérique woni immigré ji ɗi so tawi a haalniɓe noɓe pamirta tan ɓe pamatte ɓe nototo nde wonno kamɓe ɓe ndi guila dow hooram feccere hen mbay kono mbamini so tawi gari toon joguiɓe hen janggani jangguɓe ene goɗɗani goɗɗuɓe ɓene kadi ganduɗa hoore maɗa ngala hay diplôme mo ina kolla wonde ganduɗa hoore maɗa ina jogui ngal ɗon meccal ndeka noon so tawi a janggui a ala meccal ngal aɗa wuurda holno mbawɗa wuurdude te hande e nder zamanu ko noon ɗum sifori kala hen ganduɗa hoore maɗa ko jangguɗa a alda meccal koto sikku aɗa wawi yaade a busata métaire ɗum noon kadi yimɓeɓe kadi ene famne ɗum ɗon kadi ɓe paama ɗum ɗon kadi ɓe yewte nder ɗum ɗon ɗum ne ɗen mbiya tan heddiɓe ɓene kadi ɓe pamani ɓe yalla rokku kadi famodirde e mabɓe kadi ɓe ganda ko yeyete ko ɓe ganda kadi ko enen fof darana wona goto wona pullo wona capato wona maccuɗo wona ceɗɗo wona baylo wona toroɗo ko foof darani ko foof ummana ɗum noon so tawi en paami tan en jahat. Amadou Tidiane Wara ɓooyi Italie machallah won duuɓi puɗɗiɗi yondemo toon to Italie ka neɗɗo joom relation ko tubakoɓe mbiyata neɗɗo jokkodiraɗo gandaɗo wona tan to banggue ɗanniyankoɓe aɗa jokkodiri ko ganduɗa ko ɗum woni Italie naaɓe Allah waɗi aɗa haala ɗemgol ngal machallah beele Amadou Tidiane Wara ene miiji en tant que gardiɗo fedde heɓle sukaɓe Afrique janggo e jaam yettade yoga e pelle tawi ko ONG ji balloɓe hono balloji pelle Afrique naaɓe gam gara jettoɗaɓe mbiyaɓe wonde mbeɗa jogui fedde naggam fedde nde ko ɗum yiiɗi ko ɗum ɗo woni fandare ɗum woni andimaɓe beele o saaha aɗa jogui on anni walla ka ganni yiɗɗum ha haljiri walla ka puɗɗiɗo wadde on ɗon démarche Amadou Tidiane. A jarama Seydi Anne ko Pulaar wiyata ko yaɓɓe ɗemgalam on ɗon fannu ina wayno mi anninomo ɗum ha gassi heddi noon koɓe mbiyata ko dogdu e ŋañade tappere yadata Allah itti en toon tawi eɗen joguino ɗemgal nde wonno ɗeɓe wayrude leydi men seeɗa Allah artiri hen kono noon won programme gonaɗo e won sifa kadi jaɓɓal ngal jaɓɓuɗen ko hen wona nde wonno Europe walla mbiyen caggal leydi kala hen ko aɗa waɗa walla kala hen ko aɗa golla ma wonde kayitaji nde wonno kala hen ko ala kayit rawani lawol ala hen ko mbawɗa wadde hayso wonti ko nodduɗa ko batu tawi tan ganduɗa hoore maɗa a ala kayit a wawi rokkede autorisation ndeka noon koye on démarche gonɗen démarche o noon so tawi yettima mboɗo jogui ɓe jokkodirmi
ko fete batte ONG ji mo mbiɗani ɓenne kadi ganduɗa hono mboɗo yakuri mboɗo ɗaminide kadi ɗo Allah kadi ma ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe te kadi wonko puɗɗima haalandeɓe ko woni yesso daɗani guite ko woni yesso daɗani guite ko ɗi konguɗi tigui mbaynortoɗen e vocal meɗen ganduɗa gadano ko fate banggue tufde gandal gurdam fedde hebde sukaɓe Afrique hakkude meɗen e musidɗo men guiɗo men mawni men mo ganduɗa ko Amadou Tidiane War lolirɗo Foutanké ni ɗum noon woto godde joni joni ma en gartu e leppol moƴen ɗiɗi ɓol so ken haadi